garno leydi net woppi ɗum hen aɗa faami ni eɓe mboɗi en 89 minen keɓe hoddiɓe men en 89 ni eɓe mbaɗi eɓe ngari eɓe ƴetti jawteɗe amen eɓe ƴetti ngala men fof eɓe jaadi hen kono noon ɗum fof waɗa masala yimɓe garti hande holko watti ɗum ko wadde yeɓe ngar eɓe ƴetta leydi amen eɓe jaggi sukaɓe men e dow ferade so neɗɗo wiyama yo itti roosa yo itti roosa ara signina yo itti ngawle ara signina roosa aɗa faami 92 kilomètres ça veut dire que kamɓe laamu ngu minen so woni laamu wodi nde laamu ngu rokkiɓe doole wonde yeɓe ndem leydi ɗo ɗomin jari ɗo minen kappo aɗa ɗum o 92 a penance gouverneur waali commissaire kamɓe ɓeɗo fof ko kamɓe goni hen joni o ko gueɗe goto minen leydi ndi ɓe sabuni hoore leydi ndi eɓe ceekat leydi tan eɓe nana men hen eɓe dutto eɓe ndeɓati te wallahi somo wallahi law en 89 min jeeyaki eɓe jaltini hen ɗum ɗo ha hande ha hande ko on événement wonde yeɓe garti haqillaji mabɓe eɓe garta ɗum ɗo mo masala hol wurmama muji mabɓe goni hol waɗiyaɓe mabɓe goni hol andiɓe mabɓe goni aɗa faami eɓe jiiɗon yimɓe eɓe goppa haswani min mbi en tant que kanko woni président kanko woni président ɗum goni yimɓe fof hande o ɗum ɗo o wiira o yiyani o wiira o fawani e guiɗi makko woto tooñ ko miskineɓe toñata te ko miskineɓe o toñata kono miskineɓe o toñata ɓe wallahi summa wallahi allah yeɓe jiilo leydi iɗi seekoto eɓe nani hen kono uqsidde billahi min mbawa ɗum yafade wallahi min mbawa ɗum yafade ko toñangue wiide ɗo oɗo woddo fiyaɓe yo waɗi dañu bëgg suuf nawlengal libéré ke avant-hier feere la tey nawle la suba foneen la kon on demande que toute la population nu génn kon nu génn na population bi génn loo xam ne téeméer nit ñoo ko bokk téeméer nit ñoo ko bokk benn nit bu ko jël donc c'est injustice Assoumani il faut veiller ton pays le peuple souffre le peuple est fatigué on est en danger Assoumani doyal nañu sax c'est injustice c'est pas normal c'est pas normal c'est pas normal yo pilso ngaji njatu min kampi min mali lada men gudda hay lada men coha hay lada